Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay innama aada e goto wawa ɗum firtu bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe 5 e lewru dujal hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom roɓindo moon jayindeji ɗe arti gam to gande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayinde le parlement de dawi ko e ko garaɗa ko on mo biyeteɗo docteur Seydou Bokoum de wi ko siko renaki de banque o biyeteɗo BCAO de e mayde mbo fayi saabu noon tigui tigui wot hande kaɓirɗe kese ɗe de koɗe gaddi ko e neldugol kalis e ko wayi noon de hina wayno sa renaki on ɗon banque biyeteɗo BCAO de hina wawi joni han mbo maya cot noon tigui jayde windi ɗum docteur Seydou Bokoum économiste météodoxe la mort lente de la BCAO quand Sandwave et les plateformes redessinent la souveraineté monétaire ɗum ko ganduɗa kam ɗum wiyete Sandwave tawa noon ko kaɓirɗe kese tigui tigui hen kalisaji neldete e ko wayi noon de gila ɗum jibina ha joni hina wayno on ɗon banque biyeteɗo BCAO de doole mbo ko e ustiɗe e wiide docteur Seydou Bokoum e nder jayinde parlement e ɗerewol mum adunol jayindeji kewɗi ɗi garti e luradiral e ɗurtodiral ngal gongal hakkude lande Pastef e lande Diomaye président saabu wayno de kala ko waɗa tan wayno ko ɓen de ha joni tawa heɓe tikkodiri heɓe luradira isi noon mbo kala hombo holla oya doole ha taki noon jayinde Vox Populi wi ko Diomaye limoge Citizen Ly e nomma maître Abdoulaye Tine wayno ko jayinde nde wi omo ganduɗa ka woni horejo lesdi Sénégal hande Bassirou Diomaye Diakhar Faye de riwi o biyeteɗo Citizen Ly ƴetti omo ganduɗa ka woni maître Abdoulaye Tine tegui ɗum e hedde mum gam jogono ɗum konngol mum noon tigui jayinde nde windiri ɗum changement de porte-parole à la présidence de la République Diomaye limoge Citizen Ly e nomma maître Abdoulaye Tine ɗum noon wayno ko ɓe ɓadiɓe Ousmane Sonko foof jayinde nde wi Diomaye amboni ɗumen itte ɗo ɓe gondo si tawi heɓe joguino lefol walla dadol ngol ɓe kubinode ina wayno amboni humta dadol ngol goto par goto e wiide jayinde Vox Populi noon tigui jayinde la tribune lunɗiniri ɗum saabu wi ko Ousseynou Ly limogé et remplacé par maître Abdoulaye Tine de Diomaye président ina wayno tigui tigui de jayinde wi ko o biyeteɗo Ousseynou Ly kam riwama e si noon o luutiɗo ɗum de ko maître Abdoulaye Tine jillaɗo e Diomaye président noon jayinde nde ɓesdiri hen Diomaye de Pastefi la communication de la présidence hina wayno tigui tigui de jayinde la tribune wi ko Diomaye de hanti kala ko takki e Pastef hina ɓaadi Ousmane Sonko amboni ɗum itta toon to lamorgo lesdi Sénégal de ha tengti e ɓe ganduɗa kamen jogui jokkodirgol e gonɗon wuuro lamorgo woni communication bo présidence jayinde nde ɓesdi hen Diomaye est en train de donner la preuve qu'il est le seul maître à bord hina wayno de omo ganduɗa kam woni Diomaye Faye de hombo hollira tigui tigui hombo wawi yahan hoore mum hombo wawani hoore mum e si noon hombo wonde e ɓe ganduɗa kamen mbawe e mum wondu e si noon kamen jiiɗi ɗum e wiide jayinde la tribune jayinde la dépêche wi ko meeting de Diomaye du 9 mai à Mbour docteur Serigne Gueye Diop fixe le cap hina wayno tigui tigui de e pottital jangal ngal ganduɗa nde woni meeting baɗeteɗo balɗe jeenayi e lewru dujal ndu gonɗen woni 9 mai toon to Mbour de hina wayno o biyeteɗo docteur Serigne Gueye Diop kam holleri hono bolol ngol rewrete saabu wi ko ce meeting du 9 mai est un acte de rassemblement et non une confrontation. Le président n'a pas le temps de se battre, il a entre ses mains l'avenir du Sénégal kam Serigne Gueye Diop e nder jayinde la dépêche wi ko ngal ɗon pottital mangal baɗat ngal balɗe jeenayi e lewru mai woni lewru dujal ndu golɗen de ko hollidde doole Diomaye président e si noon kam ɗum wona hollirde noko Diomaye président homo yiiɗi haaɓe kam docteur Serigne Gueye Diop tegui hen ko omo ganduɗa ka woni président de la république de ala jotta haɓede e dugdede kam ko woƴi ɗum de kono Sénégal yahri yeeso e wiide jayinde la dépêche noon tigui jayinde Sud Quotidien layri ɗum saabu wi ko meeting de la coalition Diomaye président au stade de Caroline Faye le 9 mai Mbour première étape ina wayno nden pottital jajgal ngal ganduɗa lande mawɗo biyeteɗo Diomaye président de mbomo waɗa toon to Bowal Fukka Kosguel guinniragal Caroline Faye de ma ngal ɗon pottital waɗe balɗe jeenayi e lewru mai hina wayno Mbour de kam ɗum woni falde idande nde ganduɗa de Diomaye président ma waɗa toon pottital jajgol ɗum noon hina waɗi noon tigui jayinde addere ɗum e ɗerewol mum adunol yiiɗi wi ko Diomaye de omo yiiɗi
hollir dole mum toto koreji mum goni esi non toto jibinande mum woni Mbour e wiide Jayde Sud Quotidien. Jayde Le Soleil de wi ko ɗum ko fayi e hottollo gila ndema ha de kon ɗon hottollo hoko soñe ha hoko yeeye de hina wayno ɗum kam ko yi'a ko hen e ɗiɗo jamanuji de hina wayno tigi hina wirri yakar mawɗo e nder lesdi Sénégal non tigi Jayde windir ɗum filière coton, une dynamique porteuse d'espoir. Jayde ɓisdi hen ko tolnoto e nogas e joyi ujunere tonuji hottollo pawɗi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi de hina wayno ɗum soñama ɗum ɓoggama e balɗe 17 e lewru avril tawa noon ɗum hina rema e ko tolnoto e nogas e go'o ujunere hectare uji ɗum noon wayno ko temedere nde ƴettuɗa foof capanɗe jeegoɗe de hina wayno ɗe gaddi gartam mawɗam e wiide Jayde Le Soleil. Jayde Le Point Info wi koko tolnoto e temedde tato rewɓe ɓe ganduɗa heɓe koɗi wuuro wiyetego Jaga Ñawde o biyeteɗo docteur Alioune Diop de walli ɗumen weeɗi ɗumen kaɓirɗe ɗe ganduɗa de ma ɓe mbaw hen liggo ɓe daña hen gartam e si noon ɓe mbawana ko e mumen tawa noon heɓe ballodira e nder mumen. Noon tigui Jayde Le Point Info windiri ɗum Jaga Ñaw docteur Alioune Diop équipe 300 femmes pour redynamiser l'économie sociale et solidaire. Wayno ko ngal ɗon ballal de ma ngal jaggiran rewɓe hoɗɓe toon to Jaga Ñawde tawa noon e ɗen ɗon kaɓirɗe ɗum yowoto gam ɓe mbawa liggo ɓe daña kalis e si noon ɓe daña gartam ɓe balla koye mumen ɓe balla jomumen galleji mumen e sukaɓe mumen e wiide Jayde Le Point Info. Jayde Le Dakar wade arti omo ganduɗa kam woni Jayde yanke biyeteɗo Papa Gandiaye kam dey noddanoma toon hande to wiyete sûreté urbaine woni dadiɓe ɓe ganduɗa de kamen tigui ponno ɗum jento kam noon hina wayno de yekkitno konngol abbine e Ousmane Sonko de hina wayno tigui on ɗon Papa Gandiaye nden tigui wiya yo ar toon to sûreté urbaine ɗen bolle ɗe yekkiti wiya hoɗo yowiɗe noon tigui Jayde windir ɗum pour propos tenus à la télé et qui viserait Ousmane Sonko. Papa Gandiaye convoqué journaliste du Sénégal, taisez-vous. Hina wayno noon Jayde ɓisdi hen ko ni hino Papa Gandiaye noddirade hina wayno Jayde Le Dakar wa wi ko Jayde yankoɓe foof hande ɓe pot uddu kulluɗe mumen ɓe kela kuɗol bindirgol mumen e si noon ɓe udda hayangoji men noon tigui Jayde windir ɗum e ɗerewol mum adunol. Jayde La Libération de arti ko e alhaali o biyeteɗo Ismaïla Diallo jokkinoɗo kongiɗi newaki teguiɗe e dow helifaɓe diine e si noon helifaɓe aada ha taki Jayde windi ko après une information judiciaire demandée par le parquet de Dakar, Ismaïla Diallo placé sous mandat de dépôt. Ne wayno kam on Ismaïla Diallo de kam nangama naɓama kaso e si titima jagge toon saabu noon wot goɗɗum ko ganduɗa ma ɗum yurne ɗum yurnite e ko waɗatno ko e ko wiyatno ko hoɗo tigui fawi ɗum ha taki Jayde ɓisde hen. Il a été inculpé hier par le doyen des juges pour association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste apologie du terrorisme. Ina wayno bom kam de ndekete Ismaïla Diallo de wotɓe ganduɗa hombo liggodatno e mumen e si noon gomuji ɗi wondatno tawa noon ɓen de ko bone e basal ɓe jiɗno addo e nder Sénégal saabu kala ko faye e terrorisme e warde yimɓe e gañde ɗumen de hina wayno kam Ismaïla Diallo de e ɓen ɗon waddatno ɓen wondatno ɗum noon de ɗaɓɓita yurnita de ndeke ɗum foof Ismaïla Diallo hombo ɗum waɗatno tawa noon ko yidde addu ko kewi ko e lesɗele goɗɗe ko wayno Mali en e Nigéria en e goɗɗum de ko woni ko toon kam ɗum Ismaïla Diallo yinno addo e nder Sénégal woni harene ganduɗa de sinde fuɗɗima hay goto anda ɗo nde fotoyta e wiide Jayde La Libération. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Jayde Tribune Sport wi ko clôture de la 35e journée de Premier League Manchester City le couac au pire moment hina wayno deɓe kantinta e deɓe uddata ɗen ɗon pottitte biyeteɗe Premier League tawa noon ko balɗe capanɗe joyi ɗum hawritno hina wayno de kippu o biyeteɗo Manchester City kambo de mo fergatima e si noon ɗo ɗo mo ferguitori de ko ɗon tigui ɗum ɓuuri bon e wiide Jayde Tribune Sport. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo. Tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.